Lewru korka nanni, somdu yurmende hewndu baraj. Korka ko farilla ma, ne waddi ma hota wondane gantuji mo. Naflu ganniyoɗa, innamal a'malu binniyati. Usta bakatuji ɓeyda. Ah, to gide. Allah, Allah. He! Fat, fat seeɗa, comme tatiɗo. Ha? Fat comme tatiɗo, fat seeɗa, seydi. Fat lawɗo hooram. Andi de, ɗum ko ɗum, ɗum, lawɗo ɗum. Ko mbawmi heure de travail, ko mbawmi. Walla min wona neɗɗo. Gulaɗo ma jamma ñalawma fof sa jooɗi mbedda ɗo ƴewra tan ko ƴeewani mo. An mbaɗa wona ko lewru korka gonɗa? Fat wallam no natirmi. Ah, nder. Ah, ah, ah. Andi jara kay konti ñalawma o ni. Sa wala jara. Sa wala tan yam. Lewru korka nanni, somdu yurmende hewndu baraj. Korka ko farilla ma, ne waddi ma hota wondane gantuji mo. Naflu ganniyoɗa, innamal a'malu binniyati. Usta bakatuji ɓeyda. Mama wi, ah! Andi yaayam seeɗa, sehilaaɓe nappari kam, arde ko dañde sehilaaɓe hes. An no faaɗa? Ko yattere. Huule an, an walla mi oɗo liggey no wayi heewde, ne tan yimɓe ngoni koye lewru korka. Ah. E joom ngallam noon wayi wulde hoore. Liggeyaaji ne keewi. So liggeyaaji keewi, ɗacce min nan, min ari kam ɗo ko liggey. Ari kam ɗo ko hoorde mbaɗa foofto. Hoolel. Walla mi liggey o mbima. Liggey o? Eyi. Ɓaɗa ngal ka monam, darno haala ma ko mbawmi wadde ɗo en. Mbawmi so yimɓe ngarii taƴde, totta mi fende siyo. E firi o mi taƴa. A faami? Problème. Mi fecca kadi, kono noon ko looji golle ne kaalen kam, ala ɗum kam mi wawa ɗum. Kaalen tan ko goonga. Ah, firi o. Ha ɗo en ko wasde loojude kaalen. Min fof mi ala ɗo mbaɗa liggo. To mi ala ɗo mbaɗa liggo. Ngarmi ɗo en goonga, mi nani wiya gana he firiwiji. Mi ara mi ñaama, est-ce que a faami? Mbaɗa foofto e henndu ɓuuɓndu ne fiyami. C'est fini. Ɗum tan mbaɗen. Honko e lootugol kala defgal? Ii, ɗaccen min nan, so gorko ma wuli hannde ko haajam min. Ɗum wona tuma fuura ɗo na ko ñaamta nde. Mi haalen tan. Ɗum wona haajam. Eyya. Mi yehi, te kumtan mi keddana kam ɗo nanen. Sa leeli ma taw gasi. Ha, nden nde kam salde ma tikko oto naɗɗa avion. Mi yehi.